fulbe e bibi moy den layti mendi e ko deli ko den layti mendi e sabu ko ngeeru la mota ko be andan ko hokko tabital Pulaagu yahata e kala ko neddo woni yo woniri Allah te ganden fof no waawo ha heede barke ala ba eni ko suttini accini addi haala ala ko tongi gere si bontondirama ndaare Fulbe TV ko télévision mo anduɗa kala ko anduɗa pularno e mum harayimo ton waɗe subscribe joni Fulbe TV no weeli ha joni musidɓe am fulɓe ko Fulbe TV arani on ɗo yillagol e nder tumanna min jeyte fulɓe ɓe sare nde ɓe gaari hannde ko Sare witende Sendebu ala noon ko mbatton ɗo ndaaro min jentuɗo men ko mum kaldata ɗo ɓe mawɗo a jarama bisimillahi kono hono wayi min nani ko mbiɗon ko onon mbiteɗa min ko Sambayel Balde mbiyetemi Sendebu Sambayel ko a woni jarga o min woni Sambayel Balde Sendebu jarga o a woni jarga o min woni jarga o mi anda saɗa anndi sare nde ko tima Sinthia sare nde ko Sinthia ko e ko mama am sinci ɗo ɗum ɗon mi wawa andu on konti ɓay men bindani eyo ko mawɓe amen min tawi ɗo minen noon e mawɓe ko min gondi ɗo ko ɗin historie ji wonno on jamanu tawi ɗum ala min gokkaka ɗin historie ji ngal Allah kono noon ko jargaji wonno e sare nde gila sare nde Sinthia sare nde ko Sinthia ko woni jarga e mama amen e ɓiɓɓe muɗum tato e taniraɓe muɗum ɗiɗo wayno ko jargaji jeego an woni jeeɗiɗo min woni jeeɗiɗo woni jarga jeeɗiɗo ɗum woni sare ko mantimi ko tinmi ko kay gila e mama am ha e babaji am ɗi ha e kotoji am ɗi ko minen yimɓe jeeɗiɗo kono noon mi aɗa andi inde ɓe kayen jargaji ɗi ɓen jeeɗiɗo ɓe fof mbiɗa andi ɓe goto o ko Samɓundu kañ woni folo o rewti ɗon Bojo Basi rewti ɗon Woppa Basi rewti ɗon Jata Basi rewti ɗon Koɗel Tenen watti ɗon min Sambayel Dado e ko min jeego minen yimɓe jeego to woni jarga o min okto ɗo komin woni jarga o eyyi joni noon min gariɗo sare ɗo min yiiɗo koye wattu ndungu wona e demal ngal fayda min mbawiɗe machallah joni ko remano ko fof ɗi soñe walla ɗi mofte on no jiiɗa ndungu hikka ndungu o noon no jiirumi ɗum hikka ni e kono ndungu wowi woniri ni tan woniri saabu i nandi e keɓal ɗi woodi kono noon keɓal ngal wona fof heɓide ɗi woodi e moƴƴi ɗi woodi e moƴƴani he moƴƴi he noon moƴƴi he moƴƴani he noon kala moƴƴani keɓal ngal fof fotani e nder muɗum ko ɗum jiimi e ndungu he fof fotani e ndungu he moƴƴere ndungu nde kam ndungu ɗum moƴƴi kono noon wona fof foti de eyyi ɗum noon ko saabi ɗum koye demateri ndi walla ko jogoranji ɗi walla ko yaari noon wayno noon no minen en he oni ko jogoranji min mankira miɗen mankira jogoranji ɓayrma jo ga'i machine boppama fayda so joni ko badabadaji gollirte joni noon joma e badabadaji ɓe tuma ɓe gollata ha ɓe kempina ɓe gara ga amen minen dowri ga han a tawa ndungu o woɗɗima so minen sakkitiɓe ko sakkiti ko fi fayda i wayno moƴƴani premiére o noon fof kala ko waɗanmo premiére ɗum ɗon moƴƴi kono wonti jo ko mbowdi jo ɓay wonti ko mbowdi goto wiyama min ko badabada goto wiyama min ko badabada te jorangeɗe pottani min ngal Allah ɗe badabaji ɗi noon ko yimɓe ɓe gaddata ɗumen walla ko laamu ngu addi badabaji ɗi mballe ko yimɓe ɓe wonɓe joma e doole ɓen ɗi gaddi hen laamu o noon kala ɓuuri ɓattade tundu basen duftore ɓen ɗon kala ko laamu o watta ɗum ɗon kono noon ko ɓuuri hewde ko joma e doole ɓe badabadaji mumen woni ko liggotoni ko ɓen noon kala si liggima ɓurɓe tamde doole ɓe wano saabi en to hede sengo basen go tan da ko ɓen tuggoto ha ga amen ga tawti menen ga kala woɓɓe itami goto ɗiɗi eyyi ko ɓen min patta ko ɗum addata noon minen sakkittoɓe ha ndungu o wawta men moƴƴirde wano noon de ko rafi ko kalɗa ko jomaɓe tractoɓe ko si mbarani guese men ɗe ha si paari nde puɗɗo arde gaye noon tawata ndungu ngu woɗɗi ayi joni noon kana ɗo muliti e laamu ngu solleɓe malla en kolle tracteur ji gandanta enene kadi en patta ha jomaɓe tracteur ji ɓe tuma ndemi fof mbiya no gara ndemana en ga ta ndungu tardinani
meɗen bulla ɗum nde ngal Allah e wayno noon laamu o meeɗinoma ɗum wadde fuɗɗade ko way tan noon ɓay ligganagol leydi powɗini satti kono laamu o kam woodi ko waɗi hende ko fottani tan ha fottani ha yetti menen ga o kono noon kam laamu o kala woodi ko waɗi hen eyyi minen toon kombo toon ɓeɗe mbiya président o ko président dowrinajo eyyi ko dowrigamo gollata minen kombo to ko wiyete minen toon mo gollani golle ɗe fof ga wonta joni onon ko non jiiɗon e golle makko ɗe ga en minen de golle makko ɗe fodema minen gila e mamaji ɗi ha e babaji ɗi oɗo ko golli ko min ji'ani fayi golluɗo wano muɗum minen de kam komo golli ko ɗimen weeli saabu haysi ko o kallu tan mo o waɗi o minen golle makko ɗe ɗo o ɗimen yoni so o jiida e ɗum ko jiida e ɗum o waɗi esculaji o waɗi omo walla kadi wano pompeji en ɗum ɗon fof o mbooɗa meɗen ñaago fof fottande kono noon kam minen de kam kanko kay golle makko ɗe ɗimen beeli saabu komin jii e laamu makko he ɗum ko gila min on jibinami ha e babaji am komin jii e nder muɗum ko babaji am ɗin jiyani ɗum mamaji am ɗin jiyani ɗum so Allah hawridini e minen e ɗum ɗo komin jii ko minen de min mbiya miɗen jetti Allah e laamu ɗum ngal Allah joni sengo ñatti tankaji ɗi mba sande ɗi yoɓa ñatti tanka meɗen joɓa ñatti tanka o noon komin joɓata ko ha hande noon e wayno ber ko neɗɗo yii ko ɗi ustani men jo kam ɓuuri ko folo ko no tiɗirno folo ni jo wona noon tiɗirani men minen kam yimɓe dowri ɓe eyyi joni noon so jooɓi ñatti tanka ko laamu ngu ko foti wadde a yoɓi ñatti tanka wona jaaha mofta kalasi o ko on kaale mo joɓɗa on ko on ɓe gartita ga saare mon ga sengo développement sengo laabi walla ndiyam walla e courant ɗum noon kana heeɓi ɗo saare ɗo ɓawi pawni jarga o ɗo saare ɗo ndiyam de kam ɗi wawi neɗɗo wiide fuɗɗama wona e laamu oɗo o siko meɗen mbawi wiide fuɗɗama saabu o man sakolon amen ɗo ko laamu waɗani men oɗo eyo Allah arsiki men noon kala hikka bohol kono no men jiɗiri ni noon min donki noon heɓirde saabu renta meɗen jogui beyanji ɗi noon ndiyam kam ha hanɗi men mankiri ko wona seeɗa ndiyam ɗi mankiri men ko wona seeɗa meɗen jiɗi noon ko ɓuri ni eyyi on sengo courant no kala on keɓani courant kala min keɓani windanoma kono min jiyani meɗen nanade wiye heɓota kono min keɓani ha han courant ɗen caɗele meɗen gondi e muɗum a haali e sengo beyanji ɗi kala kana beyanji ɗi kadi oɗon keɓa e sengo laamu e ballal comme ɗe gara ɓe pinga ɗumen ni walla ɗi dara ɗumen no ɓa andi beyan kala no wayno neɗɗo ni wattu fof ɗi yiɗi okkede lekki walla si ñawi ñawde kono noon ɗum ɗon gonɗon sengo ngal ballal laamu ngu ɗi walla on wallide gonɗo sengo e ngal ɗon ballal kala laamu ngu hitani wode ɓe ɗi mboyi ɗo arde dabbude ɓe gara ɗo pingu hitani wo ɗum ɗon noon ko gila sosan kam pingu nayi kam hitani wo ɗi wowno waɗede ha han noon kala ɗi waɗede menen kam ɗi waɗe ɗo o wona daña noon kono ɓe gara ɗo hitande wo one times so si ɗum yawti on tumande kam ko si a heeɓi nagge nge sellani walla mbewa nge sellani ɗaɓɓoya docteur pinganama eyyi an ɗo naɓata docteur o joɓa ɗum ɓe pinganama kono alamu gaddata ga docteur docteur kam ko hitani wo ko lawol gotol beɗe ko jiyanmi ni ko min on ha ok jarga ha joni ɓawi time ala e gandi télé o ko Fulbe TV fi ɓamtugol Pulaagu e te noon Sendebu sa laari Sendebu tawa e caye ɓoyɗe tundu heɗe caye Fulɓe ɓoyɗe e tundu heɗe nden noon ko hono mbawta yimɓe wajade Pulaagu ngu ko hono mbatten ha Pulaagu ngu yara yeeso yimɓe fof ganda wondema Pulaagu ko andira ko gandal e ngaalu e kawral e ɗum yimɓe weeɗa hen seeɗa e ko noon de Pulaagu ɗum kam kala no tinnorana ɗi fotiri noon Pulaagu ɗum kam ɗimen weeli groupe maɓɓe o noon no waɗirani kala ɗimen welani ɗi foti noon kala e meɗen jiɗi noon hen ɓamtare no waɗira wono men tinnori ma walla no men ballira hen tinnare fof meɗen jiɗi ɗum kala eyyi e joni on tabital Pulaagu o wona ɗiɗo saare mon ɗo tabital Pulaagu ngal ɗiɗo saabu hay guesa muɗum meeɗi waɗede ɗo saare amen ɗo guesa mum waɗama ɗo so Allah waɗi noon ɗum ittoyaɗo waɗa naɓoyaɗo ha hankandi naɓoya samba ho mbawɗano saare gela gotal saare gela mbawɗama ɗon en gotal kono hankandi no ndunguji ɗi cansorta ni fayda hunde nde ɗeɓitani wade rutitade caggal kono ha hanno yimɓe e nangi Pulaagu ɗum de ɓeɗi gandi nafoore nde ko kabaruji amen ɗi no poti hewde ni ko ɗum ɗesata ruttude ɗum waktuji ha saabu ranta no mbiɗen ndungu o ni si tawi woni ndungu ɗum yani ko ndungu ɗum men ɓeyditanno doole amen ɗe
wono demal ngal ni min mbaɗatno ngesa so kono noon ndunguji ɗi no duttito tani fayida ɗi wayno ko ɗum usti doole muɗum ɗe ko ɗum noon ɓeydanno men joni noon ndungu ɗum no ustode ne ndunguji tiyam ɗam ustodi ni ɗum ruttiti men seeɗa kono ha han kam meɗen gabbi capital Pulaagu ɗi men weeli noon ɗi foti noon kala meɗen jiɗi noon wallede doole ha han ko ɓeydata men hen min tindine ɓay menen min janggani min tindine min ɓeydane peeje ko wawta men wallude eyyi ok ha joni ko Fulbe TV nde jentoton ɗo minen garani on ɗo tumanna tundu tumanna ɗo e Sare witende Sendebu joni noon min falamodira minen ɓaare télé o Allah waɗi ko télé meɗen because ko Samba Galaje Mbalo to Sare talo kañ udditi télé o te minen fof koye leymu min golloto joni noon ko ɗum wata minen wajande baynoɗa minen ɓaare time o joni ala ha han ko mbawami on widitani ko enen piiw mbakkiloɗen tinnoɗen ballen koye meɗen ballen ko ballugol koye men wona samma balleten doole de ko ballen koye meɗen doole no radio o ɓamtori no doole meɗen jaari yeeso sabu no tinnorɗen fof ko noon doole meɗen jarta yeeso eyyi ha joni ko Sendebu wonani on ɗo woodi kala momin jeeyata ɗo joni ala ko kettoɗon ko homomo jeeyata ɗo yeeso a jarama awo no mbeɗen inde nde min ko Samba Diawo Sendebu Samba Diawo komin woni e tabital Pulaagu biro faggudu PRO mumen komin darani ɗumen e nder tabital Pulaagu ngal Gambia e tumanna komin darani ɗumen e tabital Pulaagu ngal URR eyyi gargol mon ɗo han weelimin te kadi miɗen gandi ko moƴƴere meɗen eyyi min mbawami on tan hen ɓeydande ko jarga o haali ko ndaron minen ɗo o sa laaɗi ko cae dowri si ari ha ndungu toɓi jaagol minen gaaɗi satti sabina haysi laamu yiɗi ga ar ndungu wawa ar min ngala laawol sabina laawol iwde base rewanama ɗo yaha Madina Samako yaha Diya Bugu ngol laawol ngol moƴƴani ngol wawa ya ndungu iwandema Sadia Kunda to kallugo godoron to ma wali ba Kunda aranama yahanama Madina Samako yaha to frontiére ndungu si ndungu toɓi hay moto min keɓata ga Allah dandu haysi nawnaɗo min keeɓi ko wawi min ittude ɗo naɓana min ha min jottoto l'hôpital ko golle ɗum no en tori ɗum ballal e tundu amen he mbila ɗum ɗumen walla sabina sa laari ɗo o fof ko ceeɗe fulɓe ɓuri ɗo wonde miɗen jilli ɗe siko ceeɗe fulɓe ɗe ɓuri wonde si tawi noon woni Allah walli en ko wawta en ɗum wallude eɗen jetti Allah e ɗum eɗen jiiɗi ngal ɗon ballal eyyi eyyi andi ko woni PRO joni mi andi ko affaire tabita Pulaagu tan kalten ɓaari Allah waɗi jargo haaliɗo affaire Sare nde e joni noon ko honno tabita Pulaagu woni nder tumannaga ɓaari tabita Pulaagu sen faami han ko heede URR Sinthiou alhamdulillah yeehi noon jo ha woni e Gambia foof joni hoɗum mbawɗani yewtande tabita Pulaagu e seeno alhamdulillah rabbil alamin tabital Pulaagu ngal si tawi wona ko yettere Allah URD eɗen poti yettude Allah jetten URD ko URD dogandi ngal tabital Pulaagu ha ngal yaaji hande Gambia ko URD golli ngal tabital Pulaagu ha ngal wawi gollude ha ngal woni international sabina sa laari ngal fuɗɗori ko kantoro ngal iwi kantoro ngal ari tumanna ngal iwi tumanna ngal yahi leydi Basse e dow noon ngal yaari leydi Basse ko on tuma min cosoyi ɗon tabital Pulaagu min mbaɗi président men Alaji Oumar Sompo Cissé on noon fooɗi ɗum Allah walli en wawi ɗum etanade gollande ɗum ha heɓani en kayti nde heɓani en ɗum kayti dari kadi sippira ha heɓani en kayti international ha gonɗen joni e nder aduna o foof fulɓe wonɓe e nder aduna he ɓe fof Gambia i tawa heɓen eɗen jetti Allah e ɗum no feewi no o etorani en ha ɗum woni Allah waɗi noon hande tabital Pulaagu ngal ngal ruttoyima ha ngal woni heede Kombo joni hoorejo men ko to woni siko noon e dow ko hoorejo o wonton ko tumanna ɗi dari sabina tumanna seede ko tumanna dari ko hande miɗen jogui gollal e dow daranade tumanna ha waɗana galle tabital Pulaagu mbo bureau faggudu on ɗon ko bureau ngo okkunomin on programme golle ɗen ɗon golle ha min mbaɗa bureau on ɗon bureau wona ko on gollanta fulɓe aduna ɓe foof ɗum addi wi'a bureau faggudu on bureau faggudu si o golli kala ko o golli ko kala ɗo wawa wawede gollede on bureau faggudu yaha daro ɗon ɗum taki min darani ɗum hande ha min mbi min puɗɗoro galle e nder tumanna ɗo wiite Sare men sartalo so on galle darima ha paari miɗen paala ɗon wadde janguirdu Pulaagu miɗen paala ɗon wadde janguirdu Alqur'ana ɓaydi ko en julɓe ɗum min paala ɗon wadde si Allah waɗi darima kadi min mbaɗa ɗon cuuɗi kala ɗo julɗo ari pullo yo tagaɗo julɗo fof garɗo heɓa ɗo fawto minen paala ɗon kadi wadde
cuuɗi ɗi ganduɗa taasi en keeɓi meeting eɗen mbawi ɗon arde wono onon immotoɓe télévision immotoɗo Banjul si ari ɗon miɗen mbawi on hebde ɗumen jippina on ta on jahani pawtoɗo e galle goɗɗo on jahani hay goɗɗula goɗɗo koye nder galle meɗen Pulaagu gonɗon eyyi ko ɗum woni golle amen. eyyi a jarama joni ɓa andi time ala te minen jaaɗa woɗɗe joni komi a waynodira minen tan joni yeeɓa ko ɓeyɗa ɗum. alhamdulillahi min kay ala komi haala sina miɗo yetti Allah miɗo yetti Pulaagu o nde yetti Allah miɗo yetti kadi gonanɗo en e oɗo programme o télévision dariɗo ɗi ɗum waɗa ponco ɗi faala fulɓe fof gona gotum fulɓe kala ko heɓa darde ha wiye ko ɗum ɗo ɗum ko place fulɓe ɗum noon eɗen jetta Allah eɗen jetta mbo eɗen beltanimo noon kadi e golle makko e kala ɓiɗɗo pullo paalaɗo tawtude mbo golla ɗeɗo golle eyyi min beltima min jaari on min jaari hoore tabital Pulaagu e bonɗo tumanna Allah waɗi koye nder jimadi muɗum ɗum woni Alaji Bala Mbaalo e heddiɓe ɓe fof min calmini minen bureau faggudu Sane Bari woni président amen Aliou Fita woni baye président amen e Alaji Basi woni jamiro minen kala wonɗo e tabital Pulaagu miɗo wondi ɗo noon kadi e hono ante kam suka amen mo ganduɗa daraniɗo tabital Pulaagu daraniɗo Sare nde ɗum woni Alaji Mahamadou Balde kanko woni ɗum ɗo VDC ciyaman amen eyyi on jarama on beltanama. non ko Fulbe TV monɗo e darde mais ha joni ko Sendebu ɗo min boni yo ɗo min kalata ɗo woni VDC ciyaman jarama mawɗo ñalle jaam no mbiteɗa min wiyete Mahamadou Balde jeeyaɗo Sendebu ɗo VDC ciyaman min kon ɓiɗɗo jarga o e taniraɓe fuɓɓe wonde taniraɓe jarga e nder Sare ɓe min kon ɓiɗɗo on ɗo ɗum woni Koɗoyel Balde Kotirawo Sambayel Balde eyyi min kon ɓiɗɗo on ɗon yo Fulbe TV on jarama min beltima no fewi gargol moɗo e nder Sendebu min beltanima Pulaagu ɗum aduna ɗum foof no fawi fodde ni ko tinnagol da e muñal bakkiloɗen no Allah nabru en noon kadi yeeso ya barke Allah e nelaɗo min beltima no fewi min beltani tumannaɗo daraniɓe fi tabural Pulaagu international wonanɗo e Europe wonɓe Afrique Gambia ɗo foof miɗen beltani ɗumen min beltani kadi e bureau tabital Pulaagu tisangal e nder tumannaɗo e yeesojo meɗen Alhaji Bala Mbaalo darni comité ji daraniɓe fi no ontare heɓora e nder tabital Pulaagu woni wi'a bureau faggudunaɓe ɗum woni koto amen Samba Diawo PRO ko gandaɗo hay mbo yiyani ɗum nani ɗemgal mum dulay kewɗi ko neɗɗo bakkiliɗo ko daraniɗo Pulaagu wona Sare nde darani ko fulɓe fof mbo darani ɗum noon min en beltoyi ɗum no fewi ko bakkilagol noon hande golle geɓɓaɗe eɓɓeɗe ɗe ko Allah min ñaagui Allah no Allah timmin golle ɗe e jaam e cellal sawnata ko golle mawɗe miɗen dari minen ko Gambia fof darni ko koye ɓaawo Allah e nelaɗo e ɓaawo ɗum ɗo min boni e ɓaawo Sidi Déme si Allah ɗi yawtini ko gay o ha han Allah okki toon hande minen koye ɓaawo min boni si woni fulɓe fof ndendi daari cuɓoyima goɗɗo kadi eyyi kono noon min wiiɗi si ciyaman Sendebu ko mbawmo wiide fulɓe Gambia naɓɓe no ɓe bakkilo ɓe tinno ɓe guitta ɗiweydogol ko calɗi ɗiɗi fulɓe ngala ɗiɗo pullo ko goto jo baylo muɗum o labbo muɗum o gawowo muɗum o pullo ko pullo on tan ɗum noon ndenden nanguen Pulaagu meɗen ngu ha tiiɗa min ko ɗum ɓurmi to yiide Allah jarama on jarama. ok on jarama musidɓe an ko ɗum min keɓan noon ɗo e Sare Sendebu joni noon miɗen gara waynade nden noon mbawmi abbade tan ha e Sare wonde kadi inchallah on jarama eyyi ha joni musidɓe am daroɓe Fulbe TV min garani ɗo Sare witende Tenkoly de kadi ko Sare fulɓe ɓoyde noon eyyi joni noon miɗen gara ɗo lebdude mawɗo debbo on ɗo ko ɗo Sare ɗo jeeya nde a jarama ono ñallude ono ñallude jam tan ñallude a ñallani inde nde Aminata Camara onon nde Sare wiyete ɗo Tenkoly min jinnoma lamdade seeɗa e Sare nde ɓaye Sare nde woni e Sare fulɓe te Sare ɓoyde ko aɗa andi Sare nde dila Sinthia hikka ko duuɓi jeelu duuɓi mum de kay ko Allah mi anda duuɓi jeelu anda duuɓi ala de jargaji ɗi kadi anda ko jargaji jeelu mi tini de kam tati min kay ɓe feƴƴino ɓen fof maayi woni hombo e hombo joomi yiiɗi bo mi wiyannayo ma incunoɗo Sare nde o hono wiyete no Dembaru Dembaru Sow eyyi ok watti ɓiɗɗom Bambara Sow ɓiɗɗo mum no Bambara Sow ok eyyi watti Ibrahima Sow watti Woppa Sow Koli Sow o wattu ɗo ko biteɗo Nduru o woni jarga
e andi kadi ko ɗo Sare ɗo jeeɗa mi adda de kono mi jiyaka mi jibinaka ɗo kono joni moyen e mbawi wiide ko ɗo jeeɗa ɓaade ko ɗo gaddeɗa ko ɗo de mi jiyami ɗo jiyami eyyi noon mi andi noon ndungu kay a wawata remde kono noon hikka noon a yiya demoɓe kay haysa yahani guese kono a yimɓe ɗe jaaha ɗi gara walla ndemeteri ndi ɗi gartete a wawi men halande seeɗa e sengo ndemeteri ndi hikka ndemeteri ndi hikka yaari ni Allah ko moƴƴode ɓayi serterowal hikka on serterowal rowani ndiyam heewi ha ndemateri moƴƴani hikka noon ha si tawi woni ndiyam fotani noon ndemateri ndi waɗi ko jaabide ko Allah kala getinoɗo seeɗa woodi ko heɓi eyyi kono noon woodi caɗele kala ndemetere yimɓe kemno e mum e sengo matériel ji ɗi jooɗi walla isa e gaz eno wiyete engrais ɗi woodi walla ko ala minen kay engrais min ngala engrais ko si tawi woni a leli ɗo naggoñ ma kon si kon fofi ɗon mbaɗa ɗon masara nani ko ɗum woni engrais amen bille nayyi kono mi yiiɗo Sare noon ko Sare andinade nayyi te noon andi bille fayda ɓuuri forde hay engrais e awa nden noon bille ɗe kadi noon kono noon si woodi bille ɗe ɗi mboodi kay a tawa ɗum ɓuuri wadde engrais sa awa ko ɗum de wonani min doole ndungu ɗe ko bille ɗe kala ɗo lelɗa nayi ma siko to ladde si ndungu ari aɗa wawi wuwtunde maɗo siko gasare si ndungu ari aɗa wawi wuwtunde maɗo nonde tawi ala joni mi faala bandiraɓe minen wawi woodi hatti yetteteɓe ɗi keewi hoɗum mbawata men yolande oɗo télé ko télé meɗen sa yi jooɗi takko ma ɗo kay cinci o télé guiti ɗum Fulbe TV anayi dan Fulbe TV ɗum ko ɓantugol Pulaagu joni noon ko ɗum mbawta men wajade e sengo gonɗon télé o minen ne kadi ko hono min mbatta ha Pulaagu ɓamto eyi no mbatton ha Pulaagu ngu ɓamto e jo kam a yi on ngari eɗen lamdodira joni ko lamdodirte gandon ko woni ga minen ne kollon min gandal seeɗa ko ɗum woni ko lamdodirte jonon so sam folo e ko ɗum mbimami wona ko lamdi e lamdi ɗi onon garon lamdo ɗon min fi golle amen folo onon si ɗon yawti minen ne tindi noon min komin mbaɗata min ndewa hen eyyi ɗum ɗon ko mbimi ɗo joni andi ko Fulbe TV fi kollugol Pulaagu e nder aduna fof anda hoɗum woni Fulbe walla enen ɗo kadi ko hoɗum caɗele meɗen e senngol laamu he joni ko hoɗum mbawta wajade laamu ngu ko wawta wallirde e senngol golle koye mbawanmi ɓe waajo ɓe mballa min e golle he ha laamu ngu si tawi woni ɓe laami miɗen jiiɗi walle ndiyam miɗen jiiɗi walle matareji komin golliri ndiyam matareji komin golliri e tampere nde mawni sabu goɗɗo an yiiɗi wati ko ala ko golliri anani goɗɗo an i waɗa kono ko luɓoyto ara golla andi ɗum fof ko rafi o saɗa jogi ana golla nden noon a jarama ha joni daroɓe Fulbe TV koye Tenkoly Sare Tenkoly wonani en ɗo joni noon miɗen gaari ɗo jarga ɗo min jewtida e muɗum seeɗa mawɗo a jarama jarama inde nde Amadou Sow Tenkoly eyyi eyyi nden noon min gaari ɗo min jiiɗo Sare nde ko Sare cosaan ko Sare Fulɓe eyyi e nden noon Sare nde ko gila tuma sinsa he gila min jibinaka gila babiraɓe amen e muyna giwi gaɗa ma o gari sinci ɗo min ɓooyi ɗum ɓooyide nden gila Sare nde sinca ko jargaji jeelu addandema han ha ɗo maɗa a foti jargaji 5 min waɗi 5 woni 5 eyyi a wawi men ɓe limande a wawi ɗumen limande a wawi men halande jargaji ɗi yo jargaji ɗi ko bambaɗo e dembaru he bambaɗo he juuta he buran he woppa he koli min Amadou waɗi 6 eyyi ok ceerno mi jarga mima ɗo aɗa ɗo hawa ɗo ɓoggi e mi andi ɗum ɗo woɓɓe gandanta ganda ko hoɗum woni ɗum ɗo ko hoɗum watte ɗum ɗo ko nayi min kumata ɗum minen ko ɗum min woni sosan amin pullo he ɓoggol
eyi kawgol minen ko kawgol min gandi min ganda coodgol ɓokko min ganda coodoygol 10 uji huma nayyi eyi min jahat min ciroyat ɓoye ɗe to ladde to ma to kene to min gadda min cira min cirta min kawa so hollirimi wondema ko jooma nayyi ɓata min tawi aɗo hawa ɓoggi fi humire nayyi ɗi ndenne nayyi ɗi giɗon joni noon ko hoɗum keɓɗa e caɗele affaire sengo nayyi ɗi caɗele sengo nayyi ɗi ha caɗele fi sengo nayyi ɗi nayyi ɗi joni ngala ko ñamete ladde nde hitande o sunne law ɗiɗi awa min ngala ndiyam min ngala ndiyam imin satti ayi ndiyam ɗi satti ndiyam imin satti sengo pingugol nayyi ɗi noon hana laamu ngu ɗo adana on ɗo doctaɓe gandanta wawi pingande nayyi ɗi ɓayande nayyi ɗi kadi cohla ko pingi ɗumen comme no yimɓeɓe newnama han ñawde kanan laamu ngu ɗi wallito sengo bestinari ni wata pinga laamu ngu emin wallitode paate goɗɗe pingugol nayyi ɗi ɓe emin wallito pingugol nayyi waktuji hitande fof gotol eyi hitande o gotol eyi joni ɗo aynete ɗo kadi woni ladde ɗe woni ɗe gandanta ɗi gaynete na ladde i woodi kono ladde yajani gane no feewi fof ko gese ladde yajani gade eyi joni noon ndungu o kala hikka min jii wattu ɗo ko dabunde wonno hunde ni han fayda guerte ɓenni woɓɓe ɗi dugga woɓɓe ɗi cunca gawri helama hono jiiɗa e ndungu o hikka ndungu o ka hikka ndungu o kay ɗi moƴƴi tan hikka ndungu o ko jaam tan ndungu o i moƴƴi guerte keɓima gawri rowani wa'ano ni hikka guerte heɓima gawri kay kadi moƴƴi kala ko rema kay hikka ɗi moƴƴi eyi an noon a wanno guesa min mi wanno guesa de seeɗa guesa guerte walla guesa gawri guesa gawri seeɗa gawri seeɗa eyi kono wona kay a soñi ha pari eyi mi soñi ha mi pari eyi kono leydi ndi wona fof de leydi ndi ɗi wondi e caɗele de paabe leydi ndi ko ñamete maaro paabe leydi e garat toon ko ceeɗe min tawi woodi caɗele kewɗe ɗe gandanta ɗi heeɓi hen joni onon ɗo ko hoɗe caɗele ɗe gandanta bawta hollande yimɓeɓe fof hawna lamɗo fof anda wondema heɗɗe caɗele noon ɗiga tampini yimɓeɓe eyi minen kay ko woni caɗele amen han ko ndiyam he ndiyam min keɓa ɗo min jarni jawɗe naggoñ amin eyi caggal ɗum miɗen paalane magasin min mbaɗane ɗo magasin eyi ɗo min mofti si min keeɓi an ɗo min mofti eyi ko min nelanat ambulance o joom yoɓe kaali ambulance o naɓa joom base to l'hôpital eyi kono ambulance ala ɗo Sare ala ko Madina e joni Jarga mi accama mbaynodira e minen ɗo ha lawol ngol ko en ketta ko mbaynodira ɗo ha oɗo kadi heeɓa en ko eyi awa Sali a joni haalde ndi minen ko minen mbayi simi kaali han e joni o nani ko Jarga o haalɗo ko haali caɗele Sare ɗe joni oɗo kadi noon ɗi tawa e jeyɓe téléɓe kono Allah waɗi noon min tawi ɗum ɗo e wi France are yeeha ha ɗo Sare mumen ɗo kamɓe kadi ɗum woni Salia Sow mo gandanta o suusa kam noon suusa kam sippiɗo kono noon hande mi ari mi tawimo ɗo en mi accanamo ɗo hay somi jippirani joni noon miɗo ledda e mum ɗo Salia Sow a jarama oyi a jarama Abdoulaye Mballo a jarama min beltima ko garɗon ɗo ko lamdi mon ɗi beeli men ɗo ko min kalta ɗo ko wona haala politique haalte ɗo ko Fulbe TV ko affaire Fulbe par ce que kala ko waɗoyte ɗo ko Fulbe TV watta ɗum a faami ga onon ɓen tigui on jiyani ko e moɗon a faami on jiyani ko e mon si tawi ballal laamu ko ɓe mbiyata ballal laamu no ara ga si tawi no ngal yettinoga si on gari han ay on kalanaka an on jiyat a tawi ɗo ndimbu ha yettade ɗo a yiyat laabol ngol no wayi mi moto am o wawa dogde ɗo anani si neɗɗo fawama ɗo si a yoɓali 500 ambulance o naɓatama jiiɗi ɗo jibinta ambulance o noon ko laamu addani yimɓe siko ko ma min joɓa by force si a yoɓani o naɓatama a waɗat débrouiller Sare ha jottoɗa to toon kadi si o nawima toon haɗa arta a yoɓat si ala noon ko joɓɗa o naɓatama donc yimɓe pawo he laamu ha ko enen ɓen Fulɓe ɓe il faut nanggodiren mbaɗen dande wotere nene goto baba goto si en nanggodiri ta mi laarani oɗa koni goto o laara entré mum
enen fof nangodiren hay siko mbuɗu si waɗama ɗum ko kaale si kewɗo e fulɓe ɓe ayi nayi gonɗiɗaɗi ayi ndi gawri yowindi ɗo ndi ko neɗɗo goto jiindi ndi ɗo ko kamaña wona marude minen ko jo haaju amen alano he laamu ko nayi amen min ndema min ñaama si lamɗo ari ɗo min gittan ngaari min gokka ɗum koto am gayi 7 okki alaji baro ɓe noon Allah woni seede o gonɗo France o gayi 7 baro ari ɗo fof gayi ngaari ɓe okkat ɗum a faami siko haaji maɓɓe ala he amen wona a yii yiɗo on ndemo ñamon kana onon ko ndemo ñamon taw on ndemota kadi jeeyon ne kadi keɓon ɗumani par ce que si a yi haɗa rema haɗa yeeya han ko tawi a heɓ mbo jeyɗa non kono minen won jooɗiɓe ko mbetoɓe ɓe mbiya wondema si woni dowdi ndi remata ko ñamata ta ko yeeyata nden noon kayen toon keɓata gawri ko mbirumami ko rema ñaama si tawino joni ɓe min ɗo gaddani tracteur ñande ndiyam waɗi fit gese ɗe judde ala ɗo fof reme lawol gotol ɓe gadda engrais fof waɗe ɓe gadda jale demire siko ko kos ko ndemtumbo min tawri taniraɓe amen mamiraɓe amen ha jo jalongo ko gon tan min mbatta donc ko ɗum ɗon ko neɗɗo ko ñamita minen miɗen jiiɗi tawi ko ndemtu Espagne ndemtu wondu Amérique ngu adde ɗo ko gommine min jiiɗi miɗen komin jiyata toon ko ɗum min jiiɗi araga eyyi sa laari toon gila Europe toon ɓe mbiyeten kala jiiɗa demowo wiyete jooma jawdi to ga noon Afrique ga noon kala demowo ko wiyete ko baso ko ɗum noon ko affaire matériel o joni noon ko hono noon yaaɓe ɓe kadi ko mbaw toon haalande yimɓeɓe walla ko mallodirgol laamu ngu ha yimɓe meta matériel ji gandanta a remata ha ko mbawta yeyde goɗɗo kadi keeɓa kumta haaju ma joni a yi e caméra o a yi ɗi nayyi gonɗiɗa a yiɗi de ɗi ko cuuri o suka tan cuuri ɗo nayyi makko nayyi ɗiɗi keƴata ɗo nder saare ɗo ko o cuuri makko tan ko cukalon koye ɓirane ɗi gonɗitoɗi a yii ɗi ko cuuri siko ɗi a nayiji ɗi fof ko Sénégal ɗi goni o mbo tawnoɗen ɗa nayyi makko ɗi fof no Sénégal ko suuri tan goto sura nayyi ko golli woniri ɗo min ngala nayyi ɗi ala ɗo jeeyi wona a yii ɗi jarta ñamata siɗi goni ɗo ɗi fof mayat joni jogiiɗo ɗum ɗo no gelni cukayel tan jogiiɗo ɗum ɓorni ɗe hay paɗe ala hein aɗa andi on kay si wiyama ala han ko fenande ima ɗo wawi warande ngaari hay goto wiyata ɗum ko ɗuman itta hokka ko yiɗi ko yoɓe toppite si laamu ɗum toppitima ɓe ko lamɓe si ɓe toppitaki ɓe noon ko ɓe lamɓe to ɓe jeehi fof ko ɓe lamɓe ayi koy ɓaga nagge hirsa ɓaga ɗum ɗo ɗum waɗa lacciri yimɓe ñaama ko ngel cukayel tan ngel ɗo ngel jettaɗo ay koyngal makko ngal e laƴa taw haajum ala e ɗumen ko ɗinayyi tan haajum woni awa ko ɗum wonto enen fof ballodiren ko enen fof an garɗo ɗo yo pilmo o yo jooɗiɗo ɗo yo oɗo e ɗo jooɗi ayi paɗe ala ayi ɗum no wayi ko woni jarga amen o no oni si yeehi to meeting baro ko bo waramba molanaɗo ko okkete jooɗo ta ono andi ɗo acci ɗo ala ɗo leli de siko tayani haala maɗa heewi e Afrique ɗo président ji si jeehidula wona poɓɓe haalde ɓe okkite kala walla tampuɓe demaka walla e tampuɓe aynakoɓe ɓen kalata ɓe gandanta ko yiɗaɓe no kalɓe ko ɓen kalda joni noon ɗum ɗon foof a tawat wona ko walloɓe remoɓe nden noon ko ɗum keɓɗa ko yewtanɗa e nano kettotoɓe kadi ko wawta andinde laamu ngu anda remoɓe ko ɗum ɗo woni tampere mumen han laamu ngu si tawi yiiɗi jogo leydi ndi no leydi ndi yaha normal tampere iwa he leydi ndi ko toppitto remoɓe ɓe han o waktu ɗo soñama woodi maaro sodete ko ɓe ara ɓe asa ɗo bohol waɗe tiwoji ko awe lebbi ɗiɗi pet maaro ko ɓendat ndema ndungu ndema ceeɗu siko ɗo ko lebbi tati si Allah o toɓi yimɓe ɓe ndema si ɗum ɗon yawti han jooɗo ha ɗum gasa titti waɗoye han tawi laamu o e asi boholji kaalesaji no ngoodi asa he boholji tiwoji mbaɗe ɗe gese
a soñi ɗum ɗo ɗum janngo ngawa ɗum ɗo ko noon min mburiri Espagne noon min mburiri France noon min mburiri Amérique. Ok ceerno Saliya ko noon ko mbiɗani ko noon joni mi andi lawol haɗani gotol te time amen ɗo yoni joni mi faala mbaynodirami minen ha min mbawno min jaara nden somin garto e kadi ɓaga programme o gandanta min gara tiri min gara haysi ko erji ɗiɗi mbaɗa ɗum e Sare he mbeɗa andude ko woni woni caɗele Sare ɗe komin faala mbaynodirami minen ɗo noon ha lawol gongol. D' accord Allah jarama on jarama on gimmima Banjul on jiilima e ceehe yo Allah dandu on kata e kata to golle mon ɗe jokken ɗe fof yamiranmi on mbaɗen enen fof hunde wotere nene goto baba goto yo Allah continue golle ɗe puɗɗari ko jalete si ɓooyi han yimɓe ɓe wodat yiiɓe hen a faami hunde fof sino fuɗɗe taway no ɗumayni andi hande ko moto ɗum ɗo gardo ɗon Allah no wawi keɓo en otoji ta ko otoji meɗen tawi ko télévision direct o gardete bakkilo ɗen enen fof nangodiren wota laaren o ko ceɗɗo o ko pullo o ko ɗumani kala mbo gonduɗen gonden he muɗum saabu Allah par ce que ɗum ɗo wona on yoɓaɓe yo on garɗo ko on arɓe ɗo yimɓe ɓe bo meeɗa yiide Tenkoly yiyat ɗo Tenkoly han par ce que minen miɗen gandi kombo anda woni anda kala ko ñalluɗon wadde min jiyat ɗum siko noon enen fof ndenden gonen hunde wotere ko ɗum naɓata en si ɗum en mbaɗani ɗum ala tawat ko mbaɗɗen way wota parti ji ɗi bonnidir en parti ji ɗi wota ɗi bonnidir en parti ko ɗo tawi Jarga ɗo tawi Sare ko falama leydi han immoto ara ha ɗo si heeɓi han jooɗo yejita oɗo siko ko enen woni lamɓe ko enen lamminta lamɓe ɓe noon wota ɓe mbaddu en ho wona awa mi salmini mi weltima yo ɗum continue jahon he jaam garton he jaam en tawdiroyat Banjul si Allah jaaɓi. Ok on hettoɓe ko ɗo wonno min garan noon ɗo Tenkoly joni kay miɗen mbayno ɗo ha lawol gongol on jarama. Eɗaɓe Fulbe e mbiɓe moyɗen leyti men ndi e koneli koɗen leyti men ndi e saabu ko ngeeru lamoɗa ɓe andanno ko hokko tabital Pulaagu yahata e kala ko neɗɗo woni yo wonire Allah te ganden fof no wawo ha heede barke ala ba